يا نبي سلم ثم سلم على النبي on woni defnoowo winde. يا ربي سلم ثم سلم على النبي on woni defnoowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaniiri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓattaake binndaaɗo dewo biir 16 Mbooy, hitaande 2025, ɓattaake men faati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari halifaaɓe diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni ɗo, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama duwaaw, en nduwaniima denndaangal banndiraaɓe kala. Ceerno Khalidou, mi salminiima, mi juurimaama, mi duwanimaama, mi ñaagimaama duwaaw. Ceerno Abou Baydi Kaw, di Keccel Sarr, walla Abou Maliyel, walla mbiya Abou Kumbel, mi salminiima, mi juurimaama, mi hesɗitini almudaagal, mi hesɗitini wonde ɓiɗɗo, mi hesɗitini gilli e cehilaagal, ɗoon ɗo nelɗaami faade heɗiyankooɓe kala, aɗa salmina ɓe, aɗa juuroo ɓe, aɗa nelda ɓe duwaaw, ɗoon ɗo ɓe neldata ɓesnguuji ma ɗiɗi, duumiiɓe e haalde woni Sar Abdoulaye Sar, Ceerno Khaali Abdoulaye Sy, Allah yeeɓa moƴƴere Seydi Sar, a jaaraama. Yo dusungo ɓooy, ka gorko moƴƴo, juulɗo, dimo, ganndo, kala ɗo rewno refti ɗoon. Kala ɗo rewno refti ɗoon. Lappol palol daande maayo tuggan ma waalalde wocci zidit, haa fen ma siwre caamɓe, haa duƴƴani ma, walla fayan ma jonngi, rewan ma ngol lappol haa yettini ma ndulmaaji. Kala ɗo kaalɗa heen, mi yettini salminaandu maaɗa, Seydi Sarr. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, bisimilla maaɗa. Calmina banndiraaɓe, ngaren e jeewte men. Ɗum ko caggal nde calminɗen banndiraaɓe kala, njuuriɗen ɓe. Seydi Sy, bisimilla maaɗa. Yimɓe ngolle na yo dengame jamaaji bineede ɓurɗo winde. Wa aleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimaama, mi weltanimaama no feewi, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah to ngonɗaa fof, yo kisal Allah e ndeenka mum, e udditaare mum, e yaajeende mum won e ma. A jaaraama no feewi. En njetti Allah gartirɗo en ɗo waawde addande en ko ngownoɗen addande banndiraaɓe meɗen. En njuuli e nulaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo denndaangal ko ɓuri, ɓurɗo denndaangal ɓurɗo. En calmini denndaangal juulɗo ɗo waawi wonde e jookli winndere nde. Kono en ngardini e ɗin calminaali jinnaaɓe men wuurɓe wonɓe sabaabu goodal men e aduna. En calmini kala ɗo jinnaaɗo waawi wonde, guurɗo heen o, maayɗo heen o, en nduwiima nde Allah hebbinta e mum yurmeende mum. En calmini jinnaaɗo men mo ngannduɗaa ko kañum paarnortoɗen, ko kañum woni doole men, ko kañum woni fofof men e oɗo aduna e janngo laakara ne kay, e hoddiro Allah e baawɗe mum. Nde wan noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Aljannatu tahta aqdamil ummahat." Wadde en calminii mo, en njuuriima mo, kanko Jeynaba Abu Tafsir Mamadou. En ñaagiima Allah nde Allah juutnata nguurndam, yaa ko heewi muñal, ko woni kaaray sire, ko woni juulɗo timmuɗo, ko anndi haaju makko, ko woni newiiɗo, ko woni njurum deero, jurmotooɗo, ko woni laaɓɗo ɓernde, ko woni jokkoowo enɗam. Seydi Sy, yo Allah juutnu nguurndam, moƴƴina battane. Caggal ɗum, en calmini ceerno men, giɗo men, Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En calminii mo no feewi, en ñaagiima Allah yo Allah juutnu nguurndam makko. Nde wan noon, eɗen keewi haalde, so tawii en njooɗiima ɗo, eɗen kaala. Allah wi, Nulaaɗo wi, dokkal ko to Allah ummoto, kono Allah ene jogii to rewnata. To rewnata ɗo koko teskete, koko teddinte, koko ƴeewete, koko wattete hakkille. Man lam yashkuri sabab, lam yashkurillah. Noon eɗen njetta Allah, eɗen njetta mo, eɗen mbiya mo kadi yo Allah juutnu nguurndam. En calmini kaw men, kaw Khalil, Ceerno Khalil Mbaye, yo Allah juutnu nguurndam. En calmini ɗon giƴam Ceerno Abdallahi Khalil. En calmini kaw Ahmed Tidiane Sakho, kaw Moustapha, en calmini ɓe no feewi. Seydi Sarr, en calmini giɗo meɗen, musidɗo meɗen, mo ngannduɗaa ko Allah waddi en e mum, kadi ko goonga e goonga, moƴƴo, juulɗo, kaaray sire, newiiɗo, dariiɗo, gannduɗo haaju mum, mo heewɓe nanata eɗen kaala innde mum, hono Khady Diallo. Nawteten mo ko haa to saare Mampati, kono noon omo jooɗii to ɗo Espagne ɗo. Seydi Sarr, en calminii mo no feewi. En calminii mo no feewi. Kadi en nduwani mo joom galle makko ne rutti ɗe balɗe. Heewɓe noddi en ɗo, ene nduwo, enen ne kadi en nduwani mo. En lomtiima kadi juulɓe ɓe fof e duwanaade mo. Seydi Sarr, o debbo, mbeɗa waawi seedtanaade mo moƴƴere makko, mbeɗa waawi seedtanaade mo kaaraysiraagal makko, mbeɗa waawi seedtanaade mo kadi oɗo gondiiɗo makko mo Allah nawi, darnde makko nde o darii hade on yaadi. Lebbi 4 fay lebbi 5, on ko leliiɗo to hôpital. Min ceertata e haaldude, jamma e ñalawma ko toon o woni. O ɗacci dawol makko, o ɗacci ɓesngu makko, o ɗacci musidɓe makko, o ɗacci kala ko yahanno, o ɗacci haaju makko pop. O darii, o darii, Ko galle tan, hôpital, galle ko seeɗa o wonata toon, ko hôpital tan o hoɗi. Ɗum wonaa ko weeɓi, ɗum ne satti hannde o. Joom galle ma rate, lebbi poɗɗi ndaani, a ñaamataa, a yarataa, a dawataa, a lelotaako, a ɗaanotaako, a alaa haaju goɗɗo so wonaa reende ɗum. Jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, ko ɗoon o jooɗi. Ɗoon o jooɗi. Seydi Sarr, en ñaagiima Allah. Yo Allah hokku mo sago makko. Omo ɗaminino noon, oɗo ñalawma ine ara. Omo ɗaminino, oɗo ñalawma ine ara. Omo ɗaminino, oɗo ñalawma ine ara. Ko Allah tan anndi tampere makko no foti e sahaa nde oɗo gorko wonaa celluɗo. Min wonko kumpitiimi heen ko heewi, wonko ceediimi heen ko heewi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. O waɗanii hoore makko noon, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Kadi Allah yoɓan mo, sibi ko kanko golli. En ñaagiima Allah, yo Allah suur mo, yo Allah reen mo, yo Allah hokku mo sago makko. Yo Allah hokku mo sago makko, yo Allah danndu mo e kala ko moƴƴaani e makko. Yo Allah reen mo nden ko mum keeriika, barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En calminii mo noon. En mbeltaniima mo no feewi e golle ɗe o golli ɗe. En mbii yimɓe ɓe, rewɓe ɓe, ɓe poɗɗen wiide ɓe, yo ƴettu e makko mbaadi ndi njiiɗen e makko ndi, darnde makko, coftal makko, deɓal makko Allah, ɗoftaare makko, njurumndeeru makko Allah. Omo ko neɗɗo keewɗo njurum. Ñaagiima Allah noon, yo Allah hokku mo sago makko e nguurndam. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juutnu balɗe makko, hokka mo battane moƴƴe. Allah waɗa barke e ɓesngu makko. Allah kadi hokka mo ñaamde e barke he ko juuti. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon hannde, eɗen njinnoo salminde catal men Muritani. Eyi, kono ɓe njaafo en haa janngo, so hawre weleede Allah. Ngadden ɓe. En calminii Demba Huudu Taal. En calminii mo no feewi toon to Dowlaaji Dentuɗi. Ɗum noon, Seydi Sarr, ko ɗo kaanneten calminaango ngo, so hawre weleede Allah. Ngarten, kaalana en, ciiftina en to njaaranno-ɗen e on sahaa, njokken golle. A jaaraama, Ceerno Khalid Abdullahi Sy. Neɗɗo moƴƴo ene weli haalde. Neɗɗo moƴƴo ene weli jangtaade. Neɗɗo moƴƴo ene weli siftorde. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, ya Rahman. Ko nduwaniɗaa mo ko, kanko Khady Diallo, en mbi amiina. Ko nduwaniɗaa joom galle makko, en mbi amiina. En nduwaniima noon ɓesngu makko kala. E haa timmi. So haaji Allah Rahmanu ene gasa talaata o, ma en njaha toon to nokku maɓɓe ɗo. Mbaɗa sikki ɗoon jeenayi so foti waɗde so haaji Allah Rahmanu. A jaaraama Seydi Sy, ko mbiɗa ko, ko noon tigi. Eɗen mbiya tan debbo e gorko resondirɓe, kala e mo sellaani goɗɗo yo ɗoftu goɗɗo o. So joom suudu ma sellaani, ɗoftu ɗum. Sa fini, salmin ɗum, ƴeew ko muusi ɗum, ƴeew ko yiɗi. Takku ɗum, ɗoftu ɗum hôpital wonde mum. So joom galle ma sellaani, takku ɗum, ɓoos ɗum, wulnan ɗum ndiyam, ɗoftu ɗum hôpital, duusondire muɗum haa ɗo Allah haaɗi kala. So tawi kadi ka dawo a fini, joom suudu ma sellaani, hade ma yaade, ƴeew no finiri, ƴeewa no woori, ƴeewa no yardata poɗɗe mum e leɗɗe mum, ƴeewa no toppitoto ordonnance muɗum, nduusa ɗum e cellal ɓanndu muɗum. Gooto heen kala yo duus goɗɗo o. Debbo o yo duus joom galle mum, hono no Khady Diallo duusiri joom galle mum haa hooti joomum ni. Gorko o ne yo duus joom suudu mum e safaara, e cellal, e ñaamde, e yarde, e hirjinde, e tinndude, e daarde, haa haqqillo yalta e joomum, kamɓe kala ɓe ngona jam. Nde tawnoo ñawɗo ene yurmini. Heewiiɗo laarɗen e taarihaaji. Neɗɗo sellaani wona e kooma. Ngam debbo takkaade mo ene yimtoo yiɗde e ɗo ɓe ndewno, e ɗo ɓe ndowduno, haa Allah artiri mo e nguurndam. Noon ne kadi heewi debbo ɗo naati kooma, gorko takkii ɗum ngam yimtaade gilli e nguurndam e ɓesngu ɗo ɓe ndewduno, haa Allah artiri oon. Ene wurtina neɗɗo noon. Alhamdulillah, yo Allah reen. Ndafeɗa, njiya mo ɓurɗa yiɗde ne takki ma, ene tampe ma, ene sinde ma, Ceerno Khalidou, ɗum ne kadi ko huunde waɗnde fayida. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Tinnondiren dewgal, ɗo baasal ɗo, e ɗo dañal ɗo, e ɗo ñawɗo, fof tinnondiren. So muusi, muusi, tinnoɗen e dewgal men. So weli, weli, tinnoɗen e dewgal men. So ñaw ari kadi, tinnoɗen e dewgal men. Kala heen ko ari, tinnoɗen heen. So en tinnima heen tan, Allah walla ɗen. Kono so baasal ari, gooto dogi. Dañal ari, oya yeebaama. Ñaw ari, oya yehi. Ɗum moƴƴata. Ceerno Khalidou, a jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Hannde noon, eɗen ndokka ɗo heen ñalawma. Kanko Sokhna Khady Diallo mo kaalɗa haala mum ngam moƴƴere nde jangtiɗa e makko nde. Hannde yeewtere men buuɗal yurmeende en teddiniri ɗum mo kanko ngam ittude sunu makko haa to saare Mam Tati Kala e denndaangal Fuladu e denndaangal Pulaagu e denndaangal julɓe kala. Kanko jaaɗo, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, naatna mo aljanna, kanko e denndaangal maɓɓe julɓe kala. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, ngonɗen koye Annabi Yunus, nde naati kaso, wasiir laamɗo ari toon, tawi omo yaajana, omo moƴƴana, woni lemaade haa artiri laaɓi mum makko, caggal nde laamɗo yo ar, ene wara mo hankadin. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimaama, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah to ngonɗa fof, yo jam Allah e kisal mum e ndeen ko mum won e ma. En njetti Allah gartirɗo en hannde waawde jootodaade e musidɓe men, yeewtidde e maɓɓe, tottondirde e maɓɓe ko woownoo tottondirde e maɓɓe. En njetti Allah no feewi. To mbiɗa ɗo, Seydi Sarr, ko ɗoon tigi ngoppirnoɗen. Ngoppirnoɗen ko Yunus wonnoo ko to kaso. To wonnoo kaso ɗo, o dañii toon balɗe 40. Caggal nde o dañi toon balɗe 40, laamɗo o hakkille mum arti e makko. O noddi noon gooto e yimɓe makko, taw ko semmbuɓe ɓe o hooli. O neli ɗum to kaso to, yaadi e ɓe yaadanno, kañum kam nde naati tan. Alaa ko nawi ɗum so wonaa laamɗo wii yo yah, o addoya oɗo Yunus hankadi ne hirse, ne ware. O yehi, o naati e oɗo kaso. Nde o naati e oɗo kaso, o yii ndi ɗon daɗɗudi beddanooɗo e kaso jorɗo koŋ. O tawi ne jogii daɗɗudi, ene ɗaati haa ɓuri daɗɗulaaji kala. Sibi daɗɗudi kam so ittaama aljanna, ndin hay sinno o waɗanoo ko e daɗɗudi aduna moƴƴiri, ndi aljanna ndi kam heƴata e ndiga. E hoddiro Allah, o tawi on ɗon kaso no wano fadde. O tawi ine yaajna haa njaajeendi mum. Sa footi gite ma, a weddiima ɗe aɗa ndaara. To gite ma kaaɗoyi fof, on ɗon kaso yettoyiima toon, Seydi Sarr. Ko ɗo tigi ngoppirnoɗen hanki. O haawa oɗo gaddoynooɗo Yunus, mbete Yunus ene ware, o haawa. Jooni noon o yehi, o naati e kaso he, o yiiliima, o yiiliima haa o tampi. O haawaama, o arti e Yunus. Wallahi ko ni tigi wano, Seydi Sarr. Ɗum noon konngol arti e ma, e on sahaa jokken golle. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, Allah ne moƴƴana jiyaaɗo mum. Kala nde kulɗa Allah, moƴƴuɗa, laaɓɗa, moƴƴinɗa, kala nde caɗeele keptima, aɗa tinɗon Allah. Hanki musidɗo gooto, o meeɗi dumbeede kaso. O dumba ko to Angola. Aɗa anndi Angola ko nokku ɓurɗo mettude to bannge hoɓɓe. O wi nder kaso he, won ko Allah holli mo toon, haa o ñalawma hannde o suusaani haalde, so wonaa hanki nde o haalni mi nde, Ceerno Khalid. Ɗum noon, ko neɗɗo moƴƴo dañata ɗum, sabu geɗe annabaaɓe, haa hannde won ruɓooɓe ndi leydi, Allah ne yeɗa ɓe heen, ɗoon ɗo ngannduɗaa Ceerno Khalidou, e annduɓe leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ngol, ko ɓe lomti annabaaɓe Allah ɓe e dow leydi ndi ɗo henna. Alhamdulillah. Se eɗen mbaawi moƴƴanen ɓe, se en mbaawa woto ñiŋen ɓe. Neɗɗo kala ene waɗa kene ñiŋni, kono ñiŋoore wonɗo haaɗi. Yo Allah reen. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, en calmini ɗo henna musidɗo men, giɗo men, sehil men, giɗo fulɓe, giɗo julɓe kala, Ceerno Abdul Tamboura, walla mbiyen Abdul Malik, nawteten mo ko haa to Gudduɗi Ndeeɓe, tawete to États-Unis de Amérique. En calmini sohnaaɓe makko gonɗo toon o, en mbii mo namaste. Kono kadi gonɗo cuuɗi men ga o kadi en calmini ɓesngu makko kala. En calmini jardin o, gonɗo Amérique, waɗi jardin haa galle mum sukki leɗɗe. Min neɗɗo so yiɗi yidde mi tan yo lor lekki. So a yiɗi yidde mi walla mbaɗa mi sehili, lor lekki aɗa roosaki. Sabu min sehilam ko lekki. Kala noon jiɗɗo lekki ko sehilam, ko jaadiɗo mi, sabu min ko mi lekki. Alhamdulillah. Jogiiɗo jardin cukkuɗo, rutti kadi woni gaynaako timmuɗo, nehoowo jawdi, guurɗo Amérique, baɗɗo fayida, yo Allah reene no feewi, kono ko bammum almuɓɓe e kala sahaa ne itta ko waawi, ene wallita almuɓɓe. Nguurndam mum fof ko yo almukkon laaɓ, yo ñaam, yo njar, yo ngone jam. Kanko e nanndo makko, Sohna Hajja Rahmatullahi Gueye, haa toon to Italie. Mi salmini Sohna Tabara e joom galle ma, yummum almuɓɓe mo ngannduɗaa, so tawi arti yehi genaale, juurima jinnaaɓe mum, so yalti kala mo fotti kañum jeyi kala ko jogii. Est-ce que yiɗi jinnaaɓe mum haa sene haalta ɗum, wonata koye wayde. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, o are Annabi Yunus, o tawi Annabi Yunus ne yaajana, o lemima e kala banngeeji. Holko o wi Annabi Yunus? Ko Annabi Yunus jaabimo ɗon. A jaaraama, Seydi Sarr. En calmini mawɓe men ɓe ngannduɗaa en kastata salminde ɗumen. Baba Sy Dumbooj to Downdu e Baba Demba Diallo to Hoore Ñiiwa. Yo Allah junnu nguurndam maɓɓe. Seydi Sarr, e hoddiro Allah e bawɗe muɗum, kanko oɗo gaddoynooɗo Yunus, o namdiima Yunus, an kam holi baɗanɗoma ɗum ɗo? Yunus heɓɓiti wiimo, waɗani kam ɗum ɗo ko joomam. O wi, ko joomam waɗanma ɗum ɗo? O wi, aha. O wi, "Ii, joome o kam, so tawi mi goonɗiniimo min, holi ko waɗantami min so mi goonɗiniimo? Holko waɗantami?" Yunus heɓɓiti ene jaabto gorko o. O wi, "Sa goonɗiniimo, yaghfiru laka ma taqaddama min dhanbik wa yaskunuka jannatahu." O wi, "Sa goonɗiniimo, o yaafo ma denndaangal ko ngardinnoɗaa e bakkat, gila tan jibinoɗaa faade hannde. Kala ko ngollunoɗaa e bakkat, o yaafi ma. E kadi o honnoy ma e ngesa makko ngoota ba ngannduɗaa yimɓe pop ko ɓaan ngesa ɗaɓɓata, ko yimɓe mbartoto e aduna ko fof ko baan ɓe ɗaɓɓata. Ngesa ne wiyee aljanna, ko toon o nawan ma." Ɗoon e ɗoon tan gaddoynooɗo Yunus o wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah." O wi, "Mi seediima, min o mi seediima deweteeɗo alaa so wonaa Allah. Kadi mi seediima aan ka nulaaɗo makko." Hay, o goonɗini. Mbeɗa sikkunoo ɗum ko ɗo faano. Ɗum woni hakkille. Won ko neɗɗo yiyata tan, fotaani perdude. Won moƴƴere ne jeyata. So tawi aɗa rokka hakkille, ko ɗum addani neɗɗo rokkeede hakkille. Won moƴƴere jeyata, a fotaani woppude. Moƴƴere noon, ari dow e moƴƴe he ko moƴƴere alliyankoore. Moƴƴere bannge dewal Allah, moƴƴere bannge heɓde Allah, moƴƴere rokkoore ma Allah. Nden so ari, a yii ɗum, hakkille mo Allah waɗi e ma o wallima ha a faami ɗum ne woodi ko goonga, a fotaani woppude ene ɓoccituma. Seydi Sarr, konngol arti e ma, e on sahaa jokken golle. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, yii moƴƴere woppi, a yii malkisaaɗo. Heewɓe noon hannde ne njiya moƴƴere ngoppa haa ɓooya nimsa. Ndaña gorko moƴƴo, pijira ɗum haa ɓoccitoma. Ndañoya bonɗo mo ene gorfo ma. Ndaña debbo moƴƴo, baɗɗo fayida, joganiiɗo ma kala. Pijira ɗum haa ɓoccitoma, ngadda goɗɗo ne gorfo ma. Neɗɗo sa yi moƴƴere nangto heen. Oɗo henno o yi moƴƴere, laamɗo kala heewde doole e jogaade fayida, en waawi warde mo. Kono ayi, wonno o yi goonga, o jaɓi goonga. Ɓuri bonde kala ko jeddoowo goonga. Ten rendo men ko jeddi ɓoli, luure ɓole. A yiyat rendo men, yimɓe ne jodde annduɓe, majjuɓe ne jeddodira diine, ganndo o ne jooɗi, ɓe njaɓaani hay heɗa ɗum, ɓe namdata ko ɗum ni. Rendo men, so tawi yimɓe njooɗiima tan ko jeddi. Tawno ɓe njiɗa goonga, majjere ɓuri heewde, ɗacce ne laya, yo luuke, yo yeewte, wiye, "Ha, kaari hannde jewti de," tawi goɗɗo ɗaɓɓata heen ganndal, ɗaɓɓata heen pinal. Ko conken tan gasi. Taw ngannduɗaa sen njooɗiima ganndo nani, walla kumpitiiɗo nani, dokken mo konngol, posé mo question ŋaaji, walla ko dañƴen ko ɗum heɓata ko e rendo men. Jamais. Hay saɗa jaabo, ma dañ tan jaltuɗa, wona e dugde ne haala e téléphone tan dow, haɗa yimɓe nande. Mbele yimɓe mbasa heɗade ni. Par ce que rendo ngo wona rendo ñaaƴi ɗon gandal. A jarama Seydi Sy, en calmini ɗo hen sohna Mariama Sy, debbo mo soogi e dindeje, an e joom galle ma Alhaji Sy. E sohna Mariama Sy, min calmini, min juurimama. Mi salmini Aissata Tidiane, yummum Abdoulaye, min calmini, min juurimama. E dendagal Wuro Sogi naɓe kala e dow inde maɗa. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, est-ce que o yi, o jaɓi, Allah o ruttima e lamɗo o, hokko wi lamɗo o. Jarama Seydi Sarr, mi weltanimama no fewi. En calmini ɗo mawɗo men Tamara Ba, kanko e galle o fof en calmini ɗumen. Calmini musidɓe wonɓe toon ɓe pop, en calmini Aminata Jumannere e joom galle mum. Seydi Sarr, ko ni woni no ɓe mbaddi kanko e gaddoynoɗo mo. Joni noon, mbiɗa joni o gonɗini Allah. Ni joni holno waddoyte lamɗo. O yalti kanko gaddoynoɗo Yunus, o fayi to lamɗo to. Nde o yetti lamɗo o, o naati to lamɗo ɗo. O wi lamɗo o, "Dakhaltu ala Yunus fi sijni dayiq, fa ra'aytuhu qad ittasa'a madda al-basar, wa ra'aytuhu yusalli." E lamɗo, min de ko laaɓi ko tan mi naati to Yunus to, to woni to kaso, oɗo kaso paɗɗo. Mi naati tan, njiimi kaso tan ene yaaji, fodde wettande yitere. Sa weddima gite ma ɗo, gite ma kaɗo yi fof kaso o yettoyima toon yaaji. Te oɗo kaso ne wano faadde nde mbaɗɗen mo toon. En mbaɗimo toon, o woni toon balɗe 40. Mi ari mi tawti oɗo kaso ne yañña tan, ne fotta tan, hay goto anda, hay goto wawa famde. Omo haalana lamɗo o. O wi so ɗum ɓenni, taw momi ko omo juula. Ɗo juulata ɗo, to dow hoore makko to, ene waɗa lampa, mi meeɗa yiide hono makka. Mi meeɗa yiide hono kaɗo lampa. Ene hawni no fewi. So ɗum ɓenni, "Wa wajadtu indahu ma'ida alayha ta'amun tayyib." Mi tawi kadi, ene jooɗi sara makko ɗo, la'al. La'al ngal ne waɗi ñaamde uurnde welnde. "Laysa mithlu ta'amina." Te kadi ñaamde nde ko ɓuri hawnaade nde, nde nandaani e ñaamde meɗen. Ko ɓuri hawnaade, ñaamde nde Alaa fof ɗo ɗe nanndi e ñaamde meɗen. Omo haalana laamɗo o, kanko gaddoynooɗo Yunus, yo Yunus adde ware. Jooni kam ko adii fof, o yehi, o addaani Yunus. Kadi hade makko waasde addude Yunus, nde o yehi nde ko kaawis jaggi mo taw. Caggal kaawis o, o naamndi Yunus, Yunus haali, o gooŋɗini Yunus. Nde o gooŋɗini Yunus kadi, o arti kadi, o addaani Yunus. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, jokken golle. Nela arti addaani, arti ne jangto. Koko yii ko ɓuri ɗum doole. Nela arti addaani, arti ne jangto, Ceerno. Yo Allah ɓeydu lumière e nder ɓerɗe men he. Si en kaala ɓe annabaaɓe sokaaɓe tan, eɗen miccooɗo henna ɓe yimɓe sokaaɓe ɗi galleeji, ɓerɗe ne muusa. Mbawɗen wi tan ko kala muñal, muñal ngal muñira muñal joonngal, caggal mum ko alhamdulillah. Hannde ne heewi rewɓe mawɓe nana njooɗe galleeji jaajɗi, ene kuufi taaniraaɓe men. E kala sahaa ne njaha Makkatul Mukarrama, walla mbaɗoya umra, walla ne njaha e haajuuji mumen. Hannde ɓerɗe ne ndeeƴi, ɓiɓɓe ɓe ne mbaɗi ɓe aljanna, firti ko ɓe muññooɓe hanki galleeji ɗi. Hanki en harkuno, en harkuno tigi rigi, ɗo sokkere ɗo, ɗo sottere ɗo, ɗo ƴoogoyde woyndu ɗo, ɗo wuppoyde maayo ɗo, ɗo naange wulnge nge, ɗo caggu fonno saggineede weeɓaani ɗo. Pina subaka alaa ko ñaama, alaa ko yara, ñaaltinoɗaa haa ndefa. Hannde noon a uddirat congélateur fof ne heen. Keɓa 500, 400, 1000, ndaagoɗaa njaha jeere fof ne woodi. Masiŋaaji guppooji ne ngoodi. Hannde fof ne, robiñaaji ne pooɗa haa yetti. Kono hannde muñal ɓuri sattude. Ɗo Allah addi kala hannde haa yetti ɗo, muñal ronka. Sabu ma taw ɗo loonde hori haa laaɓi, robiñ nani, raccord nani, hay gooto ummotaako ƴooga. Ɗum alaa. Kono hanki yumma yahanno ko 1 kilomètre, rondo baignoire, adda ƴooga. Woni heen ko so woyndu hori, ko pecce jamma ƴoogiranno. Fina kadi daro e daande mum, wona yimde ne sokka ne sotta, defa, defta yimɓe ñaama. Muña haa yeddu, haa adduma aan. Alhamdulillah, yo Allah reen, Ceerno. En njahat ɗo haa to leydi Gambi, walla mbiyen Guinée, tawen toon Ceerno Abdoul Kande, tawetee to Keur Massar. Sokhna Hajja Jeynaba Ñaamaajo, min calminiima haa toon to Bissau, en calminii Faasnaaɓe kala, kono kadi en calminii Ceerno Abdoul Kande, gorko moƴƴo, laaɓɗo reedu, jannginoowo Alqur'aanil Karim ŋana. Eɗen mbiya tan, oɗo sahaa eɗen njiɗi yimɓe ɓe, ɓe ɓura hebbinde haalde, sabu ɗe balɗe ɗe njiya nate jahooje e vidéo ŋaaji sukaaɓe almuɓe ene leepta leepte muusɗe, ne piya piggiɗe bonɗe, Ceerno, ko huunde hulɓiniinde. Wonaa ni wiyetee, wonaa ni waɗtee. Ɗum eɗen njiɗi yimɓe ɓe e nder tafsiraaji ɗi, e nder duɗe ɗe, e nder nokkuuji ɗi, ɓe ngartira haqqillaaji no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, sabu ɗeɗo geɗe ne hultina jinnaaɓe rokkude sukaaɓe men jannginooɓe soko Allah. Eɗen mbaɗa feere haa ndiiwen sukaaɓe e jaŋde Alqur'aanil Karim. Eɗen mbaɗa feere haa jinnaaɓe nganca haa laaɓa, yaha ɓooya ndonken dañde hay almuɓɓe. So en keɓii almuɓɓe, ndokken ɓe haqqillaaji moƴƴi, tefen ɓe, nguurnen ɓe, ñamminen, njarnen, njannginen. Jinnaaɓe ɓe kadi naatna juuɗe poosu, mballita seernaaɓe no njannginiri. Neɗɗo yo reento bonde ɓernde haa waɗa o sahaa ko yiyetee ko. Yo wonaa huunde yonde. Ɗum yonnaaka hay seeɗa de. Ceerno Khalid o arti, o addaani Yunus, omo jokki haalde ko haalata ko, ko laamɗo o wii mo. Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gonngol, mi weltanimaama no feewi. En calminii ɗo mawɓe men moƴƴuɓe taweteeɓe to Tarab ɗo, Hajja Zeynabu Ba. Ko ɗoon ne kadi calminɗen mawɗo men Mariam Tagurla, mawɗo men Aissata Ndiaye Niass, mawɗo men Jabaril, yo Allah junnu nguurndam. Ko ɗoon calminɗen Hajja Tarawore ɗo Moro Paɗo. Mi salmini kadi Ceerno Souleymane, joom galle o. Seydi Sarr, ko ni o haalniri laamɗo o, kono haaɗaani ɗoon. O rutti, o wii, "Laamɗo, keɓɓitiimi kadi, mbiimi, he Yunus, aan kam, holi baɗanɗo ma ni henne? Ɗum ɗo, hol gollanɗo ma ɗum?" O wii, mbiimomi noon. O wii, Yunus heɓɓitii, wii, Waɗani ɗum ɗum ɗo ko Allah mum mo rewi o. Ko ni ɗum ɗo woni ko jaabi ham. Aha. Jooni noon, laamɗo, ay nde o wi kam ni henna, no njiimi golle ɗe no cifori ni. Hankadin fa alimtu anna lahu rabban. Ngandumi omo jogii laamɗo, omo jogii deweteeɗo, omo jogii Allah mo ngannduɗaa ene waawi kala huunde. Ene waawi kala huunde. Ɗum kam mi anndi ɗum. Laamɗo o heɓɓiti wi mo jooni noon, eey, so mo jogii ɗum jooni noon, o wi ko laaɓi ko waran laamɗo. Min mi gonɗini Allah Yunus o, kadi mi yente makko. Haa ɗum mi sikkano. Ɗum waɗi laamɗo o mettini mettere sattunde e dow oɗo wasiiru makko. Oɗo mo hoolino, o totti ɗum geɗal, ɓattiimo, anndi sirru makko, nder makko e boowal makko. O ƴetti ɗum, o neli ɗum e oɗo Yunus garnooɗo bonnude laamu makko. Yunus ƴetti ko woni e mum ko e Allaagu, nanni e oɗo wasiiru. Wasiiru arti kadi ene wayli, ene gonɗini Yunus. O dañi heen mettere mawnde kanko laamɗo. Nde ɗum yawti tan, o wi, "Jooni njimmi ko ngaddonoyee kam mo yo ar gay. Njaltinee mo kaso." Laamɗo wi yo Yunus yaltine kaso. Yo Yunus adde. O njaltine mo, ngadde mo ɗo yeesam ɗo. Ɓe njehi, ɓe ngaddoyi Yunus yo ar nooto laamɗo o. Ko ɗoon ngartirmi e ma konngol Seydi Sarr e on sahaa, njokken golle. Ceerno Khalidou, so a yii ko ɓurma doole, ɓernde ɓuri joomum doole. So tawi ɓernde yii ko ɓuri joomum doole, gasi. Kadi neɗɗo so hesi ɓodi huli Allah, gasi. Kala ko wona Allah, ko meere. Kono so tawi ɓernde ma ne mawni e aduna haa ngannduɗaa a ronki kalkilde Allah, heddaangata kadi ñemba dewe Allah tan. A tawi neene baaba ne njuula, aɗa juula. A tawi ɓe koora, aɗa hoora. Kono alaa kalɗo kulol Allah yette ma. Yettaaki ma hay segen. En jogii yimɓe waaɓe noon. Ɓe ngalaa feere tan ko aɓe njuula de. Aɓe koora tan, aɓe coomde yimɓe tan. Kono kamɓe ɓuri heeferɓe jaastude jikkuuji. Sabu ko foti no gabbel leydi kulol Allah alaa e maɓɓe. So pewntiima jawdi ma, ɓe ñaamat. So ɓe pewntiima ma, ɓe mbonnat. Innde ma, ɓe mbonnat. Ɓe penat e dow ma. Ɓe ko pele bonɗe ɓe njogii e dow ma. Ɗemɗe bonɗe ɓe njogii e dow ma. Kala ko ɓe cuuti, ɓe takku ma. Takkol heen alaa ko woodi. Nde goonga feeñoyta, tawan nayeewu ari. Joom heddo ne jooɗii, ene jogii kaala walla ne jogii laafa, ne imsindo, taw ne ronki ñaagaade yaafuya mo waɗi o. En njahat haa toon to leydi France, Ceerno Khaali, calminen denndaangal banndiraaɓe kala. Mi salmini dental yiɗɓe Ceerno Khaali Abdoulaye Sy toon to leydi France. Mi salmini dental yiɗɓe Sar Abdoulahi Sarr e gardugol mawni men Sokhna Haaji Yaya Sarr e denndaangal taweteeɗo no kala. Ko ɗoon calminɗen gorgol men Faama Huley Diallo haa toon to 50 ans. En calmini denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala, Hajja Jeynaba Ba. Mi nawtuma to Ciloñ, mi salminiima, mi juurimaama. Ceerno Khaali Abdoulahi Sy, ɓe ngaddoyi Annabi Yunus, ko laamɗo haalde Annabi Yunus. Seydi Sarr, mi salmitimaama. Mi weltanimaama no feewi. En calmini ɗo Ceerno Samba Gange e galle mum, Sokhna Khadijatou Dia. Ceerno Baya Thiam e galle mum, Sokhna Aissatou Ndiaye. Ko ɗoon calminɗen Ceerno Sharif Mbodj e galle mum, Sokhna Soda Konte. Sira Gako en calmini ɗum e galle mum. Mawɗo men Oumar Diary en calmini kañum e kala ɓe wondi, inchallah, e galle mum kala. Seydi Sarr, a jaaraama. Ɓe ngaddoyi Yunus. Yunus yalti. Ɓe ngaddi mo ɗo yeeso laamɗo ɗo. Laamɗo o heɓɓiti, wi mo kanko Yunus, e hema Yunus, aɗa anndi ko ngaddirmaami ɗo? O wi alaa, mi annda. O wi aɗa anndi ko njiɗmi? O wi alaa, mi annda. O wi jimmi tan ko jalta leydi amen ndi. Sibi a bonni leydi amen, a bonni yiyandam, a fuɗɗima bonnude programme gurdam ɗam jogimi, taw ala ko bonnirɗa ɗum so wona mbilew ma ngu gadduɗa e amen. Aɗa ari, aɗa wiya aɗa jogii Allah, taw ko mbilew ma mo jannguɗa, aɗa ñeeñi ɗum, aɗa ara, aɗa wilɗa yimɓe ɓurɓe ɓattade mi, ha mbawa lidde laamam. Hade men yettoyade toon noon, mi holluma doole ɗe jogimi. Ko laaɓi ko tan joni, joni, joni. Sa yiɗa ko miijimi ko yettoma, yaltu leydi amen ndi. Ɗum tan woni ko cohlumi. Saɗa yiɗi jam kay, yaltu leydi ndi. Ɗum waɗi Yunus wi ko ɗum tan jiɗɗa. O wi eyi. Yunus wi basi ala. I, min mi jeyaka ɗo. Ko onon jeeyi leydi mon, onon jeeyi wuro mon. So mbi yo mi yaltu, mi yalti, min garnomi tan ko faabade on e wallude on. Kono ɓayɗo on jiɗa, mami yaltu leydi mon, mi ɗalda on leydi mon. Ɗum waɗi ɗon e ɗon Yunus rutti to caggal wuro to, to yimɓe makko gonno, o ɗacci ɓe ɗon, o wi ɓe mbeɗa yaha, kono ko balɗe 40 tan gonanmi toon, mi arta. So ɓuri balɗe 40 noon, ngande mi warama no annabaɓe ɓe adinoɓe mbardanoni. Ko ni o winoɓe. Joni noon kisa ko ñande ñalawma battuɗo 40 o, ko on tan o arti. Sibi ñande o yeehi, o wayniɓe, o yeehi o ngabbo e dow hayre. O noddi ɓe. Ñande hen o nanga o soka. Ñande o yalti kaso nde ko ñande hen wonno ñalawma battuɗo 40 o, ko ñande hen o rutti to koreji makko to. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. A jarama Seydi Sy. Ɗo ɗo lamɗo yamiri yo yaltu leydi mum, sabu o fuɗɗima hutorade mbilew. Aɗa andi annabaɓe Allah ɓe hewɓe hen, so Allah rokkiɓe kawisaji, nde tawno ngan sanga ko sanga gande mbilew tigi rigi ɓurno jogede. Allah so neli nelaɗo mum rokkata ɗum ko haqiqa gonga, ko jiida e wilde gite yimɓe ɗe. Ɗum woni ko wilata ɓerɗe ɗe, ha ɓerɗe gonɗina Allah jomumen male. Ga noon ko mbilew, ha gite ma mbile, jawdi ma yaaha. To ko mbilew, ɓernde ma nde dahe ha duttoɗa e Allah subhanahu wa taala. Ceerno Khalid on jeheten ha toon to leydi Mali. Jeena to Jolof, taw yen toon musidɗo men, guiɗo men Ceerno Abdoul Khadiri Thiam. E dow inde ma mi salmini Jolofunaɓe kala. Kono kadi bani men debbo o, Sokhna Habi Thiam, min calminima. Joom dental bangal fayida, hande yimɓe kala ne naata hen to banggue Mali. Gila kalɗen wonde, alhamdulillah, yimɓe ɓe caltu dente ɗe beele hunde ɓuura sarade. Eɗen jetta, eɗen jaara moni kala ɗo woni ɗo. Kono kadi eɗen calmina Ceerno Cheikh Ly mo Weltare TV ha toon to Hersinan Kayi, Ceerno Aboubacry Kane ha toon to leydi Mali, darsuji ma ñande kala e jayde Weltare TV. Nonne kadi Ceerno Ousmane Ba e darsuji ɗi gaddata ñande kala. Ceerno Oumar Samba Sy, gorko maqama ha toon to Italie. Saydou Silla, Abdoul Bokum, Goomu Subaka Law, nonne kadi Juɓɓudi Ba en, Aboubacry Ba e Hamidou Ba. Mi nawtuma ha toon to maqama. Ceerno Ahmadou Dedoy de, Sinthiane Sinthiou Garba, mi salmini, mi salmini dendagal almuɓe kala. Ceerno Khali Abdoulaye Sy, Yunus arti e yimɓe mum, hol yamirore wonde jippinde e makko? Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol. Mi weltanimama no fewi. En calmini ɗo Ifra Karfa Sow. Ko ɗon calminɗen, Sokhna Khadijatou Mbaye ɗo Sanowa ɗo. Ko ɗon calminɗen, Ifra Hamad Sala gonɗo e jillu muɗum. Yo kisal Allah e nden ko mo wone mabɓe. Joni noon, Yunus yalti ɗo lamɗo ɗo. O fayi to yimɓe makko to, to wino yoɓe panmo ɗon ɗo e balɗe 40. O fayi toon, omo ƴeewa holno ɓe mbaɗata. Nde o yehi haa o hetti yimɓe ɓe, omo muuyi noon ƴettude galle makko e koreeji makko ɓe o ardi ɗoon ɓe, yaadunooɓe e makko ɓe, ɓe njaha, ɓe koota. Omo muuyi ɗum kanko Yunus. Kono noon o yaha haa o yiya koreeji makko e galle makko e ɓesngu makko, o yeewtida e maɓɓe. O yehi haa o yettii ɓe. Ɗoon e ɗoon Allah wahyi mo, wi mo, "He, ya Yunus, irji' ila Ninwa wad'uhum ila tawhid thaniyan 40 yawma. Fa in ajabuka fa marhaban, wa illa fa inni munazzilu alayhim al azab." Ɗoon e ɗoon Allah noddi mo, wi mo, "Yunus, he, ay to ngummiɗaa to Ninwa, rutto e maɓɓe. Rutto e maɓɓe, noddaa ɓe fewde e tawhiid o, yo ɓe ngar ɓe ngootiɗina Allah. Wonaa a yehiino gootol, paraani." O yehi. O wi, "Rutto laawol ɗimmol. Rutto laawol ɗimmol, noddaa ɓe fodde balɗe 40." Allah wi mo ni kanko Yunus. So tawii ɓe njaabimaama, eey, ɗum kay moƴƴii tan. So tawii ɓe njaabaaki ma, hankadin ko heddii ko, ko min jeyi. A noddii ɓe, aɗa ɓe njaabaaki ma, rutto laawol ɗimmol. So ɓe njaabaaki ma hankadin, ko min jippinta e dow maɓɓe leefte. Hankadin an kay, yaa haaju ma tan. Nodduɓe laawol ɗimmol noon, wondu e maɓɓe hono ko ngondunoɗaa e maɓɓe balɗe 40. So ɓe njaabimaama ne moƴƴi, so ɓe njaabaaki ma hankadin hujja taƴi. Ɓayde woni laabi ɗiɗi. Tataɓiwol ngol hankadi ko min addata habaru o. Hankadin ko min hollata ɓe doole ɗe. Ɗum noon, Seydi Sarr, ko ɗo yewtere men haadata hannde. So hawri e weleede Allah, janngo njokken yewtere men. En calminii denndaangal juulɓe ɗo mbaawi wonde e jookli winndere nde. En calminii ɗo Mamadou Abdoulaye Wadda, taweteeɗo to Mbour, e dental Mama Wadda fof. En calminii kadi Habi Wadda, mo ngannduɗaa ko kañum woni sabaabu jokkondiral men e maɓɓe. Kanko ne Habi o jaaraama, yo Allah yoɓ mo moƴƴere, ko moƴƴo. En calminii musidɓe makko e ɓesngu makko fof. En calminii Ceerno Mamadou Aan ɗo Chirzi ɗo, kanko e galle makko, ko ɗoon calminɗen mawni men, taw ko cuddiiɗo makko, Sokhna Hawwa Sy. En calminii Ceerno Ahmed Tidiane Ndiac, gorko moƴƴo, ganndo mo Allah waddi en, musidɗo men no feewi. Yo Allah juutnu nguurndam, loowa cellal. En calminii juulɓe fof no mbaawi wonde e jookli winndere nde. En nduwiima kadi, sibi horma lewru koorka ndu, yo Allah moƴƴan en, yo Allah moƴƴan juulɓe fof ɗo mbaawi wonde e jookli winndere nde. Yo Allah moƴƴan juulɓe fof. Kala jogiiɗo haaju ene anndi heen, yo Allah humto haaju mum. Kala jogiiɗo kulol, yo Allah ittan ɗum kulol mum, sibi horma nduuɗo lewru teddundu. Kala jogiiɗo jiɓuya hakkunde mum e gondiiɗo mum, so sehil makko, so miñiiko, so mawniiko, so jinnaaɗo makko, so ɓiyiiko, so joom suudu makko, so joom galle makko, gondigal ngal no sifori fof, so ene waɗi jiɓuya, yo Allah ittu jiɓuya o, Allah artira paamotiral. Kala ɓe Allah waddi, yo Allah waɗ hakkunde mumen paamondiral. Nde won noon ko ɗum tan waawi jogaade yimɓe. Yo Allah newnan en geɗe ɗe fof. Kala jogiiɗo haaju ene anndi heen ne sattiri mo, alaa baawɗo humtude haaju so wonaa Allah. En ñaagiima Allah. En ñaagiima Allah e kunuɗe men ɗeeɗo. En lomtiima ponnooɗo ñaaganaade mo Allah fof, kanko oɗo cattiraaɗo. En ñaagoriima sibi hormo nduuɗo lewru teddundu. En ñaagoriima sibi hormo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En ñaagoriima sibi hormo deftere Allah teddunde nde e sirru moftiiɗo e mayre. Yo Allah humtu haajuuji ɗi. Yo Allah humtu haajuuji ɗi. Yo Allah humtu haajuuji ɗi. Yo Allah humtu haajuuji ɗi fof. Ɓayde ko haaju mo ngannduɗaa so humtiima ene nafa, ene naftore. Yo Allah humtu haaju o. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah heddan en l'islam o, Allah kadi hedda en e l'islam o. O heddana en mo kadi, o hedda en e makko. Enen e juulɓe fof. Sar mi duwanimaama ko ngownoomaami duwanaade. Jamma e ñalawma so mi haal, so mi deƴƴu ko e duwanaade mo ngonmi. Nde won noon alaa moƴƴere wonde e aduna nde a haandaani. Alaa moƴƴere wonde e aduna kadi nde mi haandinaani ma. Mi ñaagiima Allah noon. O ɗaccaama e juuɗe makko, kanko anndi ko moƴƴan ma nder e boowal, dow e les, aduna e laakara. Mi ñaagiima Allah yo Allah waɗane. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi mi duwiima. Kadi ko ɓernde lamɓe cer. Mbiɗa jogii njorto kadi ma Allah waɗane ɗum, inchallahu taala. Seydi Sarr, ɗum noon yo Allah hokku en hawde e janngo, njokken qissa Annabi Yunus alayhi salam. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dandama Yusuf e woyndu nano, Yunus nde muɗano ko ɓurɗo winnere. Dognama Musa Khalilu werla e jeyi daɗiri ko sabu ɓurɗo winnere. Dognama. A jaaraama Ceerno Haali Abdullahi Sy, en mbiya allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Yo Allah yoɓe moƴƴere, en ñaagiima yaafuya, en ɗeɓi durmeede no feewi, no feewi, no feewi. Ɗum tagi daande no ronki waade no foti waade ni. Ko yettude Allah no moƴƴi noon. Duwa mo nduwiɗa o, sikki alaa ko jaabaaɗo. Sabu enen kala koye koorka ngonɗen ɗo hannde, ɗo koorka yehi haa woɗɗoyi no feewi. Kala ko Allah subhanahu wa taala ñaaga ko dokkoowo. Ɗum noon ko nduwiɗa ko en mbi amina. En calmini ɗo henna dental walla mbiyen fedde waskiiji toon to leydi France e gardugol Aissata Ngata, mbiyen Aissata Sall. Ko ɗon calminɗen Neeni Zeynabu Konte e joom galle mum e ɓesngu mum kala e denndaangal taweteeɗo e fedde waskiiji. Ko noon ne kadi en calmini baaɗiragel men baɗɗo faayiida o, Sohna Aminata Diop e Sohna Fadimata Diop. Mi nawto mon haa toon to Guureki Koliyaaɓe. Mi salmini jinnaaɗo mon, Ceerno Moussa Amadou Diop e joom suudu muɗum, Sohna Aissata Dia e denndaangal Guureki Koliyaaɓe kala e dow innde mon, e denndaangal banndiraaɓe kala, Sohna Hawa Konte, ambassadrice te hakkunde dente, jaadiiɗo groupe Ya Nabi. Min calmini, min njuurimaama, aan e joom galle ma e denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala. On njaaraama, yo Allah yoɓ mon moƴƴere. Ɗo e yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, yewtidanno e ɓii neene mum, Ceerno Haali Abdoullahi Sy mo Sooringo. Groupe Ya Nabi, Ceerno Ousmane Ly, to kaɓirɗe to ko Saydou Abouba, haa janngo so haa Jalla Rahman, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en. E ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo winde, nden wadde njuulen, e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo winde, jettooɗe ngoodani, bakan o kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi winde, jettooɗe ngoodani, ko tagɗo kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi winde, holi fof mo njiɗata, Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Ko goɗɗo, aha, holi fof mo njiɗata, Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, holi fof mo njiɗata, Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Ko